Nyalande jeetati guurtugol mayɓe. O ari komoni daare. Yes tinno dandu biyam debbo bajjo ceerno yurmongel gel mayiro duuɓi 12 ceerno tinno ar jaaɗen to maggel. laare artir hakkille ma. yeesu ɗiye maayi woto tampin ceerno o ni. woto hul heen gonɗin tan magel sellu. woto ngoye ɓingel mo ngel mayani ko ɗane ngel. cukalel ummo. dokkemo o ñaama deƴƴon gatti hay gooto fotani andude ko kewi ɗo ko. Mbele miɗa ñaagano yimɓe gallam e sehilaɓam e inde Yeesu. Holno Yeesu wurtiniri ɗamawu? E nder boli jokkodiral coklumi ɗamawu?